Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, eɗen garti kadi e windande men wattore 11 Dental Dina TV. Hande eɗen janga zeyyin. Oɗon gandi ko ara jangunɗon ara ala toɓɓere, ko toɓɓere nde addi wonti zeyyin. Wadde hande o jiyanɗo ara wona ko toɓɓere nde wayli ɗum wonti zeyyin. On jangino zeyyin wadde portal dowgal o acci, portal dowgal o diwingal. Wadde an sa ari mbaɗo portal dow ɗo keɓa za, ay zanani ɗo mbatta portal ma dow keɓa a, na ƴetta zeyyino nawana portal ngal mbiya za. No ɗo ni ayi ɗo no ɗo wayni taw alli fo ala hen, ɗo no wayni tan wona ɗo wona za, wona ni za, oɗo wona za. Ayde ɗo ko za foɗani, ay ɗo ko za ene foɗi. Ay ɗo ko zi foɗani, ay ɗo ko zi ene foɗi. Ay ɗo ko zu foɗani, ay ɗo ko zu ene foɗi. Pamide wadde ɗo acci ɗo portal dowgal o diwgal, an ƴetta kuɗol ma pesa ɗo pesgal gotal, ƴetta zeyyino nawana portal ngal mbiya za, nani za. Ay zeyyino nawana portal lesgal mbiya zi. Ara o nawana tural ngal ko u mbiya ru. Ƴetta kowal ngal nawana zeyyino mbiya az mo kowal. Ƴetta sidda o nawana ƴetta kowal sidda o nawana zeyyino mbiya az mo sidda. Ay az ɗo ko az, ay ɗo ko zu, ay ɗo ko zi, ɗo ko za. Wada fami ko ɗo woni za mbaɗa hen portal dowgal noon, ko ɗo woni zi, ko ɗo woni zu. Toɓɓe kay diwama ɗo, toɓɓaɗo nani wotere, ay ko ara waɗi ɗo toɓɓa hen a wotere an keɓa zu. Ɗo henne ko kowal mbaɗa wona az, ɗo wona az. Ay ɗo joni o waɗiri ni ko ƴewdade ma an jangowo o diwi ɗo portal omo ƴewta tesko ɗum. Ay ɗo toɓɓere o acci toɓɓere ɗo omo ƴewnoma, kanko machine o omo ƴewnoma, omo ƴeewa ko jangata ko to haqqille ma ene hen walla ala hen. Wadde ɗo sa ari mbaɗa portal ngal wonda za. Ay ɗo ko zi ari, kono ɗo ko ru, ay ɗo ko ru woni ɗo. Wa toɓɓa hen toɓɓere nde wonta zu. Ay ɗo ko az, ɗo ko az. Ay ɗo ko zan, ay zan nani. Ay ɗo ko zin, ay zin nani. Ay ɗo ko zun, zun nani. Waɗɗo ko zan, ɗo ko zin, ɗo ko zun. Ngara pooɗa ay za, zi, zu, zi. Gasi dow ga mbaɗa 5, hakkude 3, less 4. Ga ko polle ɗo foɗani, ɗo foɗani. Waɗɗo portal dow mbatta hen keɓa za. Ɗo ko zi toɓɓa ɗo toɓɓire e nder dow ara he keɓa zu. Ɗo ko az, ɗo ko az. Ɗo fof ko toɓɓe toɓɓe woni toɓɓere toɓɓere, toɓɓa ɗo, toɓɓa ɗo, toɓɓa ɗo. Ay toɓɓere nan ɗo, toɓɓere nan ɗo, toɓɓere nan ɗo, toɓɓere nan ɗo, toɓɓere nan, toɓɓere nan ɗo. Ay fof toɓɓere hen toɓɓe woni ara o ala ɗo joni. Ɗo wona nokku ara, ko ɗo ko nokku ara toɓɓe wonta zeyyin. So toɓɓani wiye ara ara ara, ɗo ko zeyyin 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 zeyyin. Ɗo noon o diwi toɓɓere nde an toɓɓana hoorema ɗo toɓɓere wonta zu. Ɗo o diwi ɗo portal dowgal mbaɗa ngal ɗo keɓa za. Waɗɗo ko za, ɗo ko zi, ɗo ko zu, ɗo ko az mo kowal, ɗo ko az mo sidda, ɗo ko zan. Oɗo alli foɗani,
mbiya zan, ɗo ko zin, ɗo ko zun, ɗo fof foɗani. Ay ko ɗo fotte za ko foɗimo alif, zi ko foɗimo yanara, zu ko foɗimo wow, ze ko foɗimo yanara aljuuɗe. Jangen za portal dow mbatta ɗo keɓa zama, ɗo woni zi mo les, tural ngal woni zu, toɓɓa hen toɓɓere nde keɓa zu o. Sa acciri noon wonto ru, az mo kowal, az mo sidde, ɗo ko zan, ɗo ko zin, ɗo ko zun. Ngara poɗen za, zi, zu, ze. Ɗum ɗo waɗira hen ko sa saggi ɗum saggitma. Ay ɗo ko za, waɗi ɗo tan pamata oɗo alaga wadde peskal dow ngal wonno a o. Pesaɗo peskal dow keɓta za way zanani. Les o woni i, a inani, wadde ko zi ay zinani. Ɗo woni tural ngal woni u o, ɗo woni zu, te ko zu wonɗo, te ɗo ko ra wonɗo, toɓɓa hen toɓɓere keɓa zu, toɓɓere mbatta e arahe keɓta zu o, mbawa wiide zu, ɗo wonto zu. So toɓɓama wonti zu, so accirama ni ko ru, ay ɗo ko ru wonɗo. Ru noon ɓennama yawtama, ɗo ko toɓɓere nde o diwide omo ƴewnodoma ko toɓɓere nde mbattande hen, toɓɓere nde mbattande hen keɓa zu. Ɗo ayi ko az, ko a adi a habrama kowal ko a, ay anani az. Ƴettu kowal ngal nawanaga mbiya az, nande mbiya az, a famide mbiya az. Wona a naati az, ƴetta ɗo ngal ɗo siddo pawa ɗo mbiya az. Ay ɗo ko zan, ay ɗo ko zin, ay ɗo ko zun. Ngara poɗa za, zi, zu, ze. Ay ɗo ko za, portal dow pawata ɗo mbiya za, foɗani, ɗo ko zi, foɗani, toɓɓa ɗo mbiya zu, ɗo ko az mo kowal, ɗo ko az mo sidde, ɗo ko zan, ay ɗo ko zin, ay ɗo ko zun. Ngara ɗo mbiya za, ɗo ko zi, ay ɗo ko zu, ay ɗo ko ze. Ayde ɗo ko za, pawaɗo portal ma keɓa za, ay ɗo ko les masi mbiya zi, ɗo ko tural mbiɗa zu, ɗo ko kowal mbiɗa az, ɗo ko sidde mbiɗa az, ɗo ko ɗiɗi dow mbiɗa zan, ɗiɗi les mbiɗa zin, turu ɗiɗi dow mbiɗa zun. Polle ngari za ko foɗimo alif, zi ko foɗimo yanara, zu ko foɗimo wow, ze ko foɗimo yanara alif jowiɗo. Jangen gotol ɓaɗen za, pawaɗo portal ma mbiya za, ɗo ko zi, ɗo ko zu, ɗo ko az, ɗo ko az, ɗo ko kowal, ɗo ko sidde, ɗo mbiya zan, ɗo mbiya zin, ɗo mbiya zun. Ngara poɗa mbiya za, poɗa mbiya zi, poɗa mbiya zu, poɗa mbiya ze. En timmini windande men wattore 11 ɗo haaɗi Dental Dina TV. ƴette kuɗi mon e karneji mon, mbañirɗon jangon ɗigga, on kola koye mon, ƴewon bawɗo, ɗakkoɗon sara makko, o holla on, o walla on ha ceerton e majjere zeyyin no masirte. ɗo saha faamiyiɗo a yalti e majjere masgal zeyyin, Qur'ana o dow ha les, ko jangete hen e zeyyin masgal mum a hollama ɗo, tongama ɗo, mbawata ɗum ngayna kalɗo jiimi za e Qur'ana komi jangowo. Portal dow noon ɗo mi anda kalɗo jiimi e Qur'ana zi komi jangowo, ɗo toɓɓaɗo toɓɓere wona zu. Mi anda kalɗo jiimi zu e Qur'ana komi jangowo,
ɗum woni as e qur'ana kala ko wayni ko as e qur'ana kala ko wayni siddo ko as mi anda e qur'ana kala ko wayni ko zan kala ko wayni e qur'ana ko zin kala ko wayni e qur'ana ko zun mi anda so wayni ko za so wayni mi anda ko zi so wayni mi anda ko zu so wayni mi anda ko ze gasi mi serti e ndeɗo majjere alluwal 11 mi jangi zayyin hankadi masirte mi yalti e ndeɗo majjere heddo noon mi jangira jam jam mi waɗa seese mi jiya alwalam mi wasa heñade heppude hami wawa ngal mi faama ngal mi ƴetta kuralam e karnam mi wanjito ɗum ɗo noon jeyaka hen yo gandu ɗum ɗo addiral ko ha ɗum saggidma sa saggoyi ɗum ɗo jeyaka hen addira ko sa saggidma ɗum ɗo jeyaka hen addira ko sa saggidma mi wonno en joddaki jonde wotere wasata cagga ariya pular ma saggita heddi noon ko ɗo tan noon teskoroɗa no moƴƴi portal dowgal koko diwa toɓɓere wona ɗo nde koko diwa ɗo toɓɓere toɓɓa ɗo wotere ɗo mbaɗa portal ma gasi keɓa za ɗo ko toɓɓere nde toɓɓata hen keɓa zu sa acciri ni wonti ra a acciri ni wonti zayyin sa acciri ni ko zayyin mbiɗa to masa noon wonta za portal ngal wona ɗo wonta za a acci portal ngal wontata ko zayyin ɗo sa acciri ni ko ru toɓɓa noon keɓta zu on paamiɗo moƴƴude on gandon ɗum paamon ɗum mbason jiiɓoyade heddi noon ko balle mon yo ngar naata e 77 906 14 81 goto kala anda ko galle mum ko golle mum waɗa hen jingere e duuso min jeeya courant min jeeya wifi min jeeya connexion nden jinguen ɗum ballen ɗum yoken nande e famde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam